wallahi ɗum woni ko wiyete o galle so ala debbo manki timmude galle ƴetti min ɗo gommi ɗo komi gacce ɓole ƴeew te min muusika min fof ko neɗɗam mo no mbawmi tampandemo e oɗo campagne ni gonga ni o perti kono noon hay wiide mi silla a jarama ha hay ɗum mi dañani e makko min ko min tan perti kongo pertay saabu kongo mon wonde galle makko wonde yimɓe makko kono min mi parti o gañama mi perti mbaɗa waɗe ñawal kadi gallam nani sarima perte diwata ɗo te joni min mi anda fof holno mbaɗami ha gallam o wata no wanoni wallah mi juumi noon sinno hanki wonno hande ma wonno mi waɗirani te mi anda fof honno mbaɗanmi ha buubel arta e galle he Seydou ni de woni aduna soɓe cohlimama kam ɓe mbayen tan no seyɗineji ni ɓe ndewatema karkar gañoɗa local mi weltima beaucoup mi weltima moon mami arte moon audio te haɗama lamara noddana min mais moƴƴi gam randi haala ka hewata eyyi ɗum fof noon addi ɗum tan ko basal tan addi ɗum somi dañirno dañiri ni o yawora komi may boy boy arkay way arkay allo eyyi mbimi mami noddiri ko haaju tiɗɗo jaggum ɗo ni enen eyyi min mi luunoyi oroji mi luwano oroji may boy no waye ma kam machallah an kam boy guila campagne gasi ka coloriɗo pierre na yaltu te hande mbaɗa costume janggo mbaɗa jasner pafti mbaɗa mbasin boy mbeɗa leader ma ko gañi o leader kay boy wallahi o gañay king aɗa nder jaafoɗa seeɗa Seydou saɗa king mbaɗɗa Seydou aɗa e tambere a fini mbaɗo ɗanɗade eyyi ko noon de foftere moƴƴi ha maayi tawɗa waɗani haydara ndeɗo poftina ɓandu ma baboyam min nodduduma ɗo hen yiɗe yen ƴeew yewtere hakkude gorko e gorko saabu hankkadi min e ma gacce potani wonde ɗon oɗo saaha sa ɓonnima faɗam ngo fote walla ni taw an ɓuuri ham koyegal wadde en foti kala ko wona yam ko potmi hollidema aɗa foti hollidema ɗum annen ko wonema ko poɗɗa hollidema aɗa foti hollidema sans complexe min e ma en gonde e galle he a fayat funnami fayi hirnami ete ala caabiɗo ɗum kadi so wona min saabu politique ari campagne ari mi wiya wonde neɗɗam a wiya wonɗani e neɗɗam mi nangui hooram hakkunami yumma kadi ala gumpuma hen te ɗum ɗo ɓenni o perti hay salamu aleykum silla a jarami dañani moom joni noon ƴewrindimi gandumi min ndehata koye majjen jahan noon saabu gallam fuusi sababune makko min fof komi gacce ɓole sinno ko sagam kadi gallo wayano wano adana ni anani gonga ni komi jinnaɗo ma kono noon hande ko min wiyanma baboyam aɗa yerlo aɗa yaafomi saabu maɗani mi toñima mi wandima kadi ka fotani wadde fof ko min o gañay mbiɗa Allah o gañay yan boy mobilisation mo joguinɗa e mouvement mo joguinɗa o foof onon tan son forni liɗoro gaño ngala hay carte min horon kalloyɗo mo mera carte e an boy a fiyata mayde yana made koko woni min ngala carte guila ɗo hoto min fima ha jahala grand hulma an hal haji mamariya min jimmi fammi ndema ko gueɗe goto no woodi ka cuuko lelɗi wat ko gueɗe ɗeɗɗe won conseillant noɓe mbiyata ni ala joƴani de hono neɗɗo wirtu min mboɗo yaade leader mais ala carte
kadi mboɗo annduno marut mboɗo annduno juurat tan par ce que ndungu so ili tan so maaji so ndungu gasi tan maaji duttoto kadi kota ɗum ko ni baba min mi jagganami hay dara so wallahi mi jagganami hay dara eyi mboɗo anndi tan an hunde so tawi a welli jaggude hen nanguirɗani tan ko jimmako wallahi ɗum tan de eyi par ce que a mbiyata ka watta wor neɗɗo eyi mboɗan ko min mboɗan ko ɗum tan nanguirɗa hen ɗum waɗi ittudema hen weeɓani kono noon baba ɓeeɗo ɓe jarani haydara soɓe cohli hunde ɓe nodduma ɓe mbaɗa sacrifié faami ɓe belnoma ɓe mbimama hunde foof kono so gasi tan ko gasi wallahi kadi a wawata jeema gamela hoorema kede nafma aybina hoorema wutte jaltaɗo wiye aha ande bamma rewi ɗon yaade ɓe bamma waɗi ɗum bamma waɗi ɗum bamma waɗi ɗum kadi yaade bedda kadi habbi babira wonɓe à cause ɗum ɗon baba ɗum ɗo ala ko jaari hen saabu an so laami ko hoorema ko laamani ɗum tan jinnoon eyyi ɓan noon alhamdulillah yiya andi ɗum ɗon arti bon min kam jagganami haydara so Allah yafamami yerlima joni ni woni campagne o gasi on keeɓi haalis moon on jeehi o perti ana pertaji gasi mi pertani wallahi par ce que ni ɗum kam batta woto perte hen min jogui min addo yimɓe kono ko ni yaaji Allah hoddirani ke ala mbomo hen gasi ala o gacce gueɗe fof pawde Allah an woto wi Allah hoddirani an a yiiɗa o laamu honoma hen jiiɗa o laamu saabu saɗa wonde neɗɗo kay ma jogoɗa kartal nafa ɗum so hande ko min nayyoma tan ko haalis heddi haalis artini jogui ok leydi waɗa goppe haalis noon baboy woppu haalis haalis ko jaraɗi kadi an woni avenir janggo minen ponno wadde ni ɗo mbiyen baba hono mbaɗe mais an so tawi mbiɗa ko haalis tan ndewɗa a jooɗani poɗɗa joƴƴin ɗo joni an mo jiiɗa mo kaɓonɗa mbiya hoto jooɗo jottima wona mbiɗa ko gollani haydara o liggay ɗo joni so jottima kadi duuɓi 2 walla duuɓi 6 wontata kadi pertement 0 wadde kay yiilo kartal ma lammina mo ganduɗa oɗo so jooɗima ene nafma ene nafa leydi ndi foof ɓe hoto ƴeew intérêt ma an goto baboye min mi meeɗa wasde gon kan boy angam haalis ko an tamit pesma he bamade hande matto yahay hay leader mo kañumen woni nen haalis mo bijiri ɗum nawi hôtel ya min ge mbaɗanno hôtel tan payata mi welani boyo jogui miijude min audio waɗi amen merci mi weltima mami arte moon ha ɗo pourtant so waɗi boyo no wonno ni mi yadata e perte ni joni tan ko woppini machine pc o ɗum ni wona solution min ko ƴiƴam dimago ɗogora yam somi jaggiran mi jaggi so woppimam kadi woppimam mais kanko kay mi jagganmo tan ɗo noon ha élection ngaji législatif garoji so tawi o waɗani réagir o artani yam aha nden no kadi minen mi anda mi woppimo mi ƴeewa goɗɗo mo jaggudu ɗon tan mbawmi haalde golle nene peese busap mane dañamen coggu dépense malgré ni Allah waɗi kam ha komi célibataire mais so wonani célibataire wonani min goto wurnata hooram feeram bona aɗa yaha e galle joni mbiya yimɓe gara peese mbima ko so aɓe ene pijirma gara peese so aɓe kiire ngabbude machine ma happare mbima baba min ngala haalis yam king wallahi ka king wallahi ka king jomno gueɗe goyno no woodi min ma en beldi kadi galle o ken tato gonnoɗen hen te galle min o ala ko bunu ɗum welde mbaɗiɗi ɗam ɗon beelam ma arta te ɗam beelam wawa artude de en tant que yumma artani e galle he joni noon baboyam tan bandam jinnama tan ko jaaha gaddiya yumma mbaɗi no mbanoɗen ni eyyi baba aɗa min aɗa jarani mun foof wallahi kanko mbiɗa hen wat aɗa ndi meeɗa fawde konngol wallahi fami kono noon baba ardama ha ɗo ɗum ɗo kam aɗa ɓurani mi waɗude gitti ɗum ko haydara sabu an sa yeehi yumma mbaɗen ko jurumdero so yii tan so yima tan o yurmoto ara sa yihini kadi an mbaɗa tiktak mbiya min mi ñamani mi yarani mboɗon waye jamma mboɗon waye ñalawma kadi hay ɗoygol mi ala an no mbawi no ganduɗa yam ni kaldirɗa yam ni ba sa rutimma ko jaɓat o arta wawa gacci mbaɗat kam nde an a wawa sah noon min mbiyo wonno mbaɗɗa ni ba min mi salnima miɗo haƴɓiɗanaga wiiri eyyi sa fini wadde gara jokkiren yewtere maɗa woɗɗi nangguma nangue de miɗi finini an a yaafima a yaafima gasi kay ya addo yumma ɗum holko woni ala discutation te sa yihima yumma ɓerde mum bone ni en wawi arde sababude ma ɗo joni min holno mbaɗaymi saabu yimɓe foof komi baddude mumen sababu tan guel o politique ɗayɗo ni tan perti ni tan wallahi ɗum wiyete wat jiira bona en
solution ala de ɗo neɗɗo mo noddami neɗɗo mo on so noddi ɗum directement waɗata ni par mi noddamo